wottinan ni cukalel ngel yeehi Dakar mi nanani billahi o yeehi Dakar te mon ɗo acci rafi omon accile kaali rafi bonɗo mo Allah bonni ala ɗum kay mata wawa wonde wallahi te kawyoro naati dondu fof waynima wina yaha makka o sowa so wona taw ko mo wori o waynima de te cukalel ngel ko wino ko fof waɗani ay lalla ene moƴƴi ha may attinani magasin o noon no wori ma hani galle o wonno wani pawo makka wona magasin wona haydara sehlam mi winoma tan neɗɗo honoma so tawi tan a waɗi ɗum ɗeɗo gueɗe a jamfima ɗum Allah hollanima ɗum ɗone darde Allah natti ñamlirde noon wadde ɗo o jamfima o yeehi ko ɓuuri sasade yananimo e woyndu ene moƴƴe e makko omo handi hen noon ko wona ñawe mayde to Aissata woni joni Aissata nan ɗo no waɗi o man ɗo ala no waɗi somi woppi hokkinomo yeeso tawanno o hooti i pour holɗum yo yaltu hen fewnu ɓiye ha yooɗa o ƴeewa goɗɗo o naata hen to yo ƴeew joom kaali ay so nanima ko gagnant wattanma ɗum o mbiɗa ko wonkima ko mi haalde makko mbimi Allah jarama soni gayni joni mami noddumo ara ɗo ɗum ne joni noddanmomi o ara ɗo heeɗo kalami ko ni saɗa wawide gummoɗa e ɓiye o te kaaliɗo kam sellani no wonde rafi te Aïcha kam machallah sa woppi ɗum ɗo ha ruttima e kaali a wasan ɓiye de mbimi sehlam an dal Allah jarama eyi min ko heddi ko liggeyam min mami waɗ ɗum ha timma min mi min de ka sehilam tan gandon ko haalandem aleykum salam baba labay baɗon baba labay mbiɗa Seydou labay ɗen mayram si ƴewomi quoi holno mbiruɗa kam joni ni inde hol inde tottuɗa kam baba labbay eyyi nanda yettodem ko labbay ko wiye qu'est ce qui se passe ha mbiya kam baba labbay holko tagi aɗa wiyam baba labbay non mi ɓoyani ɗo komi nanɗo suufaɓe ene mbiya baba labbay ko manda ko non mbiyata manda aɗa andi mi jeeyaka ɗo aɗa andi mayram jeewanmi wona aɗa andi ko mayram si jeewanmi eyyi nen mayram jeewanmi joni an a tawi hono bamma ala ko mbiyata ɗum a namda kam yettoka dem a namda kam so wona aɗa wiyami baba labbay non min andi rumeur o yimɓe mbiya baba sa yitti kam rumeur min waɗa min mbiyata baba labbay ko komin kiija haɗa wiyami baba labbay baba labbay ko woni indam komi nani ɗum yimɓe baba labbay ko woni indam mi anda sa nani dume yimɓe aran mbiya kam baba labbay ko yaafo baba labbay o mi waɗata jum mbiya kam baba labbay ka yaafo mbiya kam baba labbay ka yaafo non mi juum mbimi holkonde baba labbay babam imbécile yaafo yumma woni baba labbay imbécile yaafo mo woni baba labbay sa tawi gijum bamma ɗum yeeɗi sa tawi ɗo ko kaski mbaɗanmami kaski waɗoɓe télé ɓe mo mbiyata baba labbay mo mbiyata baba labbay yaw wona oto bocci min cikkuɗa mboɗo wiya cukalel mi woppidima e Allah mo mbiyata baba labbay woto gonɗo yumma woni baba labbay wona bamma woni baba labbay mo mbiyata baba labbay woto gonɗo baba labbay na ala mayram nen mayram won ko mbaɗi ɗo nen mayram ne sa yane demo o kam mo mbiyata baba labbay ha min mbiyata baba labbay imbécile so bamma jooɗino yahani makka ma wi ɗum baba labbay imbécile so yumma yahano makka ma wi ɗum nene labbay yo dimmide baba labbay imbécile min woni guijo aɗa wiyam baba labbay ha garta ɗo jewde mayra Aïssata argaye
man ka daan noonu kat nene ɗum mbinoɗo yomi fofto seeɗa beele mami hubbo wawi nene mi horima hubbude hakkille mo fof nani sukaɓam ɓe hakkille ma wonani sukaɓe ma ɓe hakkille ma woni koye kalde an ko woni probléme ma holko woni probléme ma nene hakkille mo fof ko sukaɓam ɓe woni hakkille mo fof ko sukaɓam ɓe woni aɗan ko jinmi jinmi ko keɗoɗa kam wona aɗa yiɗi kalantumami ko eyyi kay haala kawma yero kalantumami sabu mbiɗen kalantumami ko attinani hen haydara nene eko kewi jaam sukaɓe ina jaam sukaɓe ene celline jaam hay basi fo ala e mam kalantunomami ko haala suka debbo moɓe corinoma o moɓe mbino ummi ko joom 100% aɗa an kam taɗa ka 0% eyyi ko joom 100% o hooti Dakar rutima mi nani ni o diwi hande o faati farasi o ruttima France eyyi joni noon kawma yero gallo o suwama hetto mahaka lebbi ɗi mbaɗɗa ɗo ɗi fo ala gallo mahaka taw magasin o udditaka taw labbay ka lawma labbay ko kadi yahaka taw nene o nawani babo makko sona taw komo wuuri hikka kam ala hen te mi nani dondu ha waɗi feggere ala photo waynaki waynima dondu fof i ko hatta wona ko saaba hoore makko wadde de jañi gacce o suwa taw ko yeeso fayanima ya nene wona ino hoɗiri kam ni ñalawma ellew ɓe kersani ɓe jombani ɓe jejjiti kala teddungal ngal mbaɗɗen hakkude men mbimi joni noon taade heeɓi ɗon noon ko an udditta noppi ma ɗi mbaɗa hen ndiyam jooɗoɗa ɗo gartira hakkille hoore ma sukaɓe ma ɓe ma tawte ɗo nene ɗum tan woƴƴi kam hay somi lelima ni mi ɗanata hakkilam fof sukaɓam ɓe woni joni mi rutto walla to duttoɗa an aɗa selli Kalidou eɓo Kalidou nam baw Kalidou eɓo Kalidou wona an kaldat assalamu aleykum so hey nangu jummu ma Kalidou mbaleyde mi walane jaam Kalidou maɗum mi walane jaam mi ñallane jaam mi hirdane jaam mi dawdane jaam Kalidou jaam to rewi fof mi rewani ɗon Kalidou kala to jaam rewi min ndendani lawol Kalidou oy Kalidou ko mbinoɗa kom ane suka debbo o tottoɗum ɗon hen woni bébé Dieynaba way oto wiyam bébé way on ko yumma mbiya bébé on ko yumma on wawi jibindemi hay min mbiya bébé Dieynaba tawa yumiraɗo mayɗo gadda ɗum ɗo mbiya kam bébé Dieynaba oto wiyam bébé ha oto wiyam do ene bébé mi anda ɗum ɗo ko kalmiɗon kam holto tolni eyyi baba ɗum jinnomami haalande de balɗe eyyi sa yi de balɗe fof mboɗo uddi nder suudu donc mi yaltude eyyi komi anda no kuccitiren e ma baba cela veut dire quoi baba ko ɗum jinnomami haalande sa yi de balɗe fof mi yaltani suudu komi anda no kuccitiren e ma ta ɗen baba makka so Allah noddanima tan a yahata a fini Kalidou way Allah noddi kam gila jibina ko mbiya Allah so noddanima yahata Allah noddi kam gila jibina ko heddi kay totton comme passe o mi yaha ou bien mbasa on kam tottude passe mi warto min kam baba anani min yurmede joguimi faade e ma te sinno ko sagam ko Dieynaba wino ko no haaldirno ni ko ni waɗirata kono neɗɗo eko yiiɗi e Allah ko hoddirta bébé Dieynaba ko hoddañi appel Kalidou jiɗmi famde mane gonda almami ka oustage ou bien ka holjum haalnam ko mbinoɗon comme ko ɓuuri kada waaji o kam ɗo ene a wona almami jama o mi waajakima baba ala gonda koye widema Allah wini ete Allah wiyano ko an ari mbiɗa kalɗa ko aɗa wiyami Allah wini ɗon garanmi baba eyyi haal yo haala ka tuccet tan taccat min nana aɗa ɗo wino mo soodane galle mo fewnit galle o eyyi o yiɗino tottudemo oto kono baba cigumi tan ko kunnuɗo e wuuro ngo neɓe ndewe mani ko ɗum jaggi projet o baba kamɓe ko haalaji mabɓe yeehi ha nangui projet o yaari no yaari ni saabu yaari no yaari foof noon kom holjum eyyi bébé Dieynaba ko noddaɗo appel urgence France mantila joli ko noddaɗo hay billet mo ƴetti o noon wayi serde baba billet makko avion noon wayi serde sababude heñade mbimom noon projet ji ɗi mbiɗona aɗa waɗana babam ɗi o wi o yejjitata kono ha lawol gongol wiyanam bamma je suis vraiment désolé oɗo wima Kalidou oui je suis vraiment désolé baba te baba min ɓuuri hirsi hen jumme désolé sukko Kalidou aɗa wiyama mbin ɓuuri hirsi je suis les désolé woni haalam je suis les désolé seeɗe Allah ɗum woni haala ka je suis les désolé
kalidi wurongo pop kalto mbirtim hay suka be noddirta kam ko la baba labbe baba jam fo baba labbe ala innani jago ara wiya balla innani mbiya kam yiwi jeeri baade wal dongo kalido ala andi sa jampi mo hikka ha mo wuri tan haydara hebani ma wona han ete a jampi ma aysar a jampi ma aysar ba min jampi aysata wala an jampi aysar ko an jampi aysar embe sil min jampi aysar an wopi aysar sababu nde debbo gummido mantula jul baba adan yalta hen hol naddo hen ana wiya mi sellani ya mayde rafi wo dum ni no uste gacce gondo yamo ba mi miya sa mayi gacce gondo yamo ma usso mi waran horam baba kala mi warta dum jokkita dum lawol gotol gasal